e bandira ma jafude nde ko en mbaɗino ko heewi ko kono Allah waɗi neɗɗo waji wodi période en eyyi batte affaire banggue aviation affaire diwgol neɗɗo ɓooyi miijade affaire diwgol kañum hoore mum wadde bibde tan diwol no sondu waɗata ni heewɓe mbaɗi ɗum jahani caggal ɗum anduɓe mawɓe mawɓe guila aneji 800 walla 700 9e siècle 7e siècle 8e siècle waɗi heewɓe dariɓe ɗum ɗon donc wadde ɗum woodi anduɓe mawɓe ingénieur uji mbi neɗɗo wawa kala hendu wawa nawde ko ɓuri ɗum teddude neɗɗo noon ɓuri teddude hendu hay goto meeɗa yide hayre ne weɗo kono aɗa yiya kayit ne waɗo aɗa yiya kuɗel ne weɗo walla koɓi leɗɗe ne mbeɗo par ce que hendu ɓuri ɗum doole e ko weɗoto noon e ko diwata nawata hoore mum wona gotum donc mi arta noon tan histoire seeɗa e yimɓe rewɓe hen tan donki wadde ha yettiɗo ko adi foof ene wanno sondu wotoru ne wiye Saqqara e temps égyptien ji ɓooyɗi no waɗino kawis no mawɗo no diwrata no yimɓe jiiɗi histoire mum ɗum woni ko wonti légende wonti no wiyete kadi daari mi anda so professeur Bassirou Ba ari ma haalani légende ko firti wonde cimti daari tan ɗi ganduɗa tindi ɗi ganduɗa wonti hol biyeteɗo Icare histoire mum en ɗiɓi hawnade seeɗa par ce que Icare kañum ko waji goto mo ganduɗa ko ɓi waji goto no wiye Dédale ɓe gonno ko leydi no wiye Athènes ko grec en Icare kala guddiɗo dictionnaire ma yi Icare ne winda hen Icare ko neɗɗo ganduɗa wino ko ne waɗa bibje ne diwa yani hen noon wiya maayi ɓen mbi ala o diw haw ɓadi naygue no fewi naygue sumimo o maayi ɓe ko histoire tan ko tindi ko daari quoi bon guilay Icare neɗɗo miijimo diwde guilay Icare oɗon e caggal ɗum on Icare bon ene waɗi to Andalousie to Abbas ibn Firnas ko ingénieur ko berbère on Abbas ibn Firnas o fewnino bibje ɗiɗi o seŋi ɗum e makko o diwi ha o weeyi seeɗa kono yeeso mum seeɗa o yani keski heeli ɗum ko 9e siècle wonno 12e siècle woni anneji 1100 et quelque bon moine goto ne wiye Elmer Mesbury kañumne fewni des ailes mécaniques bibje ganduɗa ko mécanique ko waɗi ɗum diwi yani koyɗe mum keeli donc ça veut dire que neɗɗo ɓooyi miijade holno diwrata caggal ɗum waɗi kadi 1655 Robert Hooke ko mathématicien ko anglais o holli wonde neɗɗo wawa jamais diwde taw wona moteur artificiel walla hunde ko ɓadi ɗum ko ganduɗa kene diwna ɗum par ce que neɗɗo ɓuuri hendu teddude te fawti hen professeur Alassane Kadri Ba ɓooyi wiide en noon o wi la gravité terrestre terrestre c'est à dire que centre de gravité leydi ndi force de gravité mo leydi ndi jogui o enen foof kañum foɗat hen donc sa wi aɗa diwane gravité ne fodma ma daña ko ɓuuri ɗum tekkude ko haɗanma heddade e ɗum ɗo donc waɗi hedde 1600 et quelque biyeteɗo Hasafen Ahmed Celebi o kanko o waɗa considéré presque ko goto e pionnier ji aviation par ce que kanko o heeɓi darade e tour goto nde tour biyeteɗo Galata to Istanbul to Turquie o diwi ha o weeyi kam ha o weeyi après o juroyi bon wiya bon c'est un des pionniers affaire diwgol ko wona ɗum ko hedde 1783 hol wiyeteɓe montgolfiére koɓe mawdiraɗo miñiraɗo
ɓe jaltini ko wiyete montgolfiére ko jeeton ballon mawɗo ene diwa dow yaha ha dow mais ɗum ɗon ko air chaud et air froid wonno hen pour wawde diwde e wawde tellade e gueɗe mbaɗe noon donc ɓen kam gadi ittude neɗɗo e leydi tan paara ɗum dow kam ha weeya bon ɗum ɗo fof kadi wona avion te ɗum ɓe jii ɗum ko pijirten kono wiye cerf volant ko sukaɓe kaɓɓanno ene doga jogo ɗum ni ne diwa dow taw jogui ɓoggol juutgol koye ɗum ɓe jii ɗum bon après noon étude aji kewɗi essai ji kewɗi nde hen hewɓe mbaɗi essai ji mbaɗi noon mi kuppuɗo merta eyyi so tawi noon ko diwde ko wiyete ko en trajectoire contrôlé on ko auto liliental on ko 1891 et 1896 to Berlin auto liliental on ko planeur jogino ko laanon gon ngala moteur mais so weeyi ene wawi wonde ɗum ɗo mais ko contrôlé ene wawi yide ɗum nano julde ɗum banggue ñamo e ko way noon premier kam humain neɗɗo ƴettuɗo tan hunde ko diwata ene yilna ɗum to welɗa fof so welama tello so welama ngamɗo ko oɗon auto liliental joni noon so tawi ko premier vol e machine mo ganduɗa ene diwa kono jogui gouverne ko wiyete ene nawa yeeso ene nawa caggal ne tellina ne ɗumina no woni tangage rouli e lacé woni lanaka no yirlorto e dow hoore mum ene umirto hoore e laaci ene umirto bibje mum ɗi foof les trois axes là ko les frères Wright ɓenne ko planeur ko en 1902 ɓen noon c'est des frères Wright heewi ne wiye vol motorisé ko kamɓe gaɗi ɗum wadde mais nde wonno winduɓe histoire ɓe ko jinggoɓe ko bande mumen kettane ɗum bon diwgol kam premier ton totta taw ko avion tan motorisé commande avion diwowo tan waɗi motorisé ko Clément Ader totta ɗum kono hade Clément Ader ɗe ɓe limtumi ɗo fof ndewi ɗo Clément Ader noon tottama o waɗi ɗum waɗi premier essai makko ko ɗo ɗo Versailles ɗo militaire uji ɗi goni ɗo Versailles ɗo octobre 1897 ɓe ƴeewi ɗum ɗo jiɗi fof bon plus lourd que l'air premier vol motorisé koye makko kam Clément Ader ɓe mbaɗimo presque le père de l'aviation ici ɗo kam so tawi noon ko vol motorisé contrôlé ko les frères Wright jiida kadi e les frères ɓe kalminani ɓe les frères Wright kamɓe ko serniɓe ɓe to en décembre 1903 koye maɓɓe presque yimɓe ɓuuri sikkude ma ko o woni vol kam motorisé taw ko contrôlé bon o diwi ɓe diwi 284 mètres ɓe mbaɗi ɓe goni dow 59 secondes timande presque minute goto ɓe telli bon caggal ɗum Alberto Santos Dumont Gabriel Vision ɓen fof mbaɗi essai ji ndeggodiri e nder ɗum dal aviation yeehi ne waɗa évoluer ha vraiment changement ji kewɗi mbaɗi hen e nder ɗum ɗon Ferdinand Verber ɗo e France Ferdinand Verber 27 mai 1905 waɗi premier vol à moteur ɗo e France aɗa andi ko officier artillerie wonno mais presque o limtatake le 25 juillet 1909 biyeteɗo Louis Blériot o waɗi traversé Manche woni maayo wongo hakkude Angleterre e France ngo o waɗi traversé Manche o avion makko wiyete ko Blériot 11 après ɓe bindini ɓe mbi Angleterre natti wonde duunde ɓaade hankkadi avion wawi yaade hakkude ɗiɗo ɗiɗi hakkude France e mum donc 1911 Robert Gransaigne waɗi premier vol de nuit diwri jamma joni noon vol commercial premier vol commercial tan baɗɗo ne yoɓe ko Amérique wonno américain o wiyete ko Transler première ligne aérienne ko kanko uddude ɗum hakkude Saint Pétersbourg e Tampa ko banggue Floride ɗum ko 1914 caggal ɗum noon poste fuɗɗi nadde hen nde poste fuɗɗi nadde hen noon poste courrier postal e gueɗe mbaɗe noon fuɗɗi waɗede bon première guerre mondiale koppi ɗum 1918 ɓamti
hol pilote goto biyeteɗo Jean Mermoz ɗum waɗi quartier biyeteɗo Mermoz to Dakar o Jean Mermoz koye premier vol uji courrier itannoɗo Paris ne gadde Sénégal ko hen maayi ɗon koye gueeƴi ɗon laana mum yani avion mum donc ɗon leegal ngal ɗon innira Mermoz ko oɗon Jean Mermoz innira bon premier vol Paris-Londres ko le 8 février 1919 et le 10 février 1919 premier vol Paris-Bruxelles kon aviation dal évolution mum kam ko noon tan ɗeɓi yarude goto hen fof noon ɓurɗo yidde ɗum kuppoɗo hakkude ɗo wiya ko kaari fuɗɗi aviation walla ko kaari fuɗɗi ko hen goto fof ɗo fuɗɗi ɗo holko woni ɗon ko mantini ko ɗum waɗi wiyeede ko kañum fuɗɗi ɗum noon mi salmini on mi juurima on mi weltanima on no fewi oɗon jalloɗo jaafono so tawi perguitane hen on jarama o ko Amadou Diaw